Suuratul Humaza. Al Humaza, ño'oowo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Waylun li kulli humazatin lumaza. Bone woodani kala ño'oowo ayboowo fuu. Alladhi jama'a malan wa addada. On mo mooɓti jawdi e o limlimni ndi. Yahsabu anna malahu akhlada. O ɗo yikka anndu jawdi maako duumni mo. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Naa non fii, tabiti o wikitete nder yeftooye. Wa ma adraka mal hutama. E ɗume anndini ma ɗume yeftooye? Narullahil muqada. Yiite Allah huɓɓooye. Allati tattali'u alal af'ida. Ngeen nge ɗo ɗellitoo dow ɓerɗe. Innaha alayhim mu'sada. Anndu kange nge ombotoonge dow maɓɓe. Fi amadin mumaddada. Nder daŋraŋge poɗindaaɗe.